Koto kalle ɓoccittiɗo fuɗɗima wareje hente ɓoyen uddi télévision ma portable walla tablette ma sa leeli tawoyam toon mi yiɗa hay hunde daɗami hen saabu ɗum ala ko ɓuuri welde o galle ɓoccitiɗo Sal Kadja ene wonde Alassane Amina ene furo sukaɓe yo kor te kañum ñalla yota ko resto pari foot walla grand place suudi ñalla haalde tan ko wodanani ɗum voilà joni noon heddini on e galle hen kanji kam ko ñooɗe eyyi mi faami galle o noon mami andu kam ɗo beele ko min woni joom galle walla ala tokar nene argay ɗon Kadja Naam. argay gardaɗa to jooɗiɗa mbeɗa sohluma noon min fof mboɗo yiɗi yo laaɓam hande noon soko noon mi anda eyyi ɗon ɗum ko pukata so tawi a ƴewta wota yandiniyam ko pukata ko wota serwoji voilà argay ɓe sohli o hande noon mami andu galle o soko min joyi galle o walla ko onon joyi galle o an so mbaɗa haalda e ma ko coɗataɗa ko mbaɗa haalda e ma Amina ɗum ɗum jotta fa wonde so mbiya ɗum Amina ɗum to joɗɗa ɗo jogoy hayre joɗɗa hen Amina to tan ma ko joɗɗi ɗum ɓura wiɗe Amina ɗon de ko min noddi no galla mo jinmi ko jewten jinmi kadi ko andude hande o beele galle o ko min jeeyi walla ala galle o won jeyɓi ɗum bo joni mbattuɗon ko jooɗade caggalam oɗon ñohami oɗon ñaama tewam oɗon ƴakka ƴiyam oɗon ñohami oɗon mbiya oɗon mbaɗami finape e nder gallam ba wala oɗon ndegrani no montre saygoni oɗon dawra ko bona e mon noon ko noon mbiɗa andi hande ko min jeeyi galle o walla ko onon jeeyi galle o hande ma laa an noon ko mbiyanmomi ko tengti an kam feere ma boni an kam ko français wiyata ko a fuuti ko e lewru koorka aɗa fonno wiyeede jooɗotoɗo kam ne ñoha bamum e nder galle so tawi bamum ne fiye e mbedda saɗɗi to yawtu ene yooɗe maara jooɗo yumma oɗon ñooɗo e hakkude galle o e wonɗo ɗon ñohimi yaade wiye yumma yo réglam o contanere kam min mi regnuma Bravo. Wonir ni tan e galle he. Aɗa andi ko woni ɓural en poti wona mbiɗa ko min e Alassane emin ñohonnoma eyyi an e Amina adi kadi oɗon ñohonnomi wadde ko gonko ñoyiyam wona an fecci galle o on ñoyi kam i wona on anne no oɗo a haalan tuma Kadja vraiment c'est honto Kadja c'est honto way Kadja désolé en on mbari min Kadja c'est honto Kadja c'est honto vraiment c'est honto ayan Amina Kadja aɗa hontini aɗa fawmi Kadja ko ɗum jooɗiɗa lewru korka alli lewru yurmen ari Kadja aɗa wiya aɗa min aɗa gayna yoɗa mbiya aɗa jooɗo e Alassane aɗa diriden an noon hande o saha ɗiɗi ɗiɗi an kam a réglat ka gorko walla badden debbo an kam a réglat gona e galle o a réglami jatta galle o gaw galle ko onon lendi ɗum bravo monenda ɓural ko oɗo podda reglude wona haalamɗo jaabo mbi ɓural an a wari min eyyi sabu min komi muñɗo tan ha nattumi wawde muñde abo eyyi min maayi taw min gubbaka an ko woni an sa arte galle he mbayano mbarodi besmu ni sa yeehi bowlade fiƴaɗe jala an sa arti ɗo eyyi joni noon anat tan kam min ko jinmi wiidema an kam ɗo galle o
aɗa régla wona e galle a réglani jalta gallo te kadi ummo mi yiɗa yiidemo aɗa ɗo saram ɗo aɗa haala jaabo ummo min mi yiɗa yiidemo saram ɗo aɗa haala jaabo mbaɗa andi kam tohor nene manda tohor tala an kam sare ɓay min gorti wiye saram yeeso aɗa ɗo yeeso ɗo ya lawol ma oɗo kam mataw a daminaki omo rese omo hurtoy moɗo jima ma ha ɗumina jum tinno tan sa arti il faut mi darto sabu komi tampuɗo e gueɗe ma oɗo jikku bonɗo mo nehirɗamo mataw kam mo jogorani hurtoyaki walla mataw ko ɗo maydete ma mboɗo welano wayni so yiɗi an noon min ko an bettimi min mi sikkanno min so tawi mi resima e galle mi addima min Allah jeni mi dañji e ma leɗɗe ɗiɗi kajja haade am mi yiɗa haaldude sukaɓe en min desatnami ɗiɗi ala fof na waɗani mi adduma ɗo e galle o hannde oɗo battita yam aɗa jooɗo e galle aɗa ñohena aɗa wiya ɗo réglani min o wone ma ko kalmi joni noon gueɗe ɗiɗi ha tati an o e Alassane ndeglon e galle o caggal mbiɗon koɗo ndeglani ndeglon walla jatton galle o hay mi yaltani hande mi yaltani janggo hay dara ɓurani kam e galle he hay dara ɓurani kam e galle he no mbattani sa yi dartimami welani mi jimino sukabam aɗa serno ɗumen ha so ɓooyi wontat ko gañɗi kono ɗum ɗo wiyete noon yimɓe jiiɗuɓe yumma e baaba jinnaɓeɓe tahat ha sukaɓe ne ceer saabu sa holli oɗo ɓurda yidde oye so ɓooyi jomumen gontat ko merde wayi merde mbimi ko merde kadi merde wayi an min kajja an comment la ilaha illallah min de harini Allah sa yiɗi jaha ja sa fayi nde suuɗi sa fayani sa yaltani gallo mi andamo babe kaldo yi mi ko jawo wa wonde an kay jinmi ko ma yani an kay mi an kay sino ko sagam ni mi yetama Allah bonnima an mo arju rumti o ngo yeso ne daña an min gila jibin mami bone gila jibin mami bone fuɗɗanimi ngo yeso wangono jamta kala de kucciɗa innama de sikka ko nafi ko kolluɗa ɗum an mi wal Allah mi yoni mi seeɗa sunna non wona ɗum suudu continue gal min min mbiyata noon min mbiyata noon koyna min oɗon mbawi kam hoynude min mi wondiri Allah so wonano lewru koor ko wona mi wondi mi feeri ham jooɗo wona ƴeew ya ƴeew min kajjama